sare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to cempenga wodo bere cali garli ganno bowa makama wali liraɗi sere kunda bafata kon waktu yoni hato gajaba kajela kame deji ene jiyaye gardende kabruji mena to leydi sénégal jagorɗo kalfinade gueɗe nder leydi ali ngoy ndiaye joɗotima yoga e pelle ñalawma hanki ko fate banggue yurnitade sumgoji ñande nogase naya nduɗo hen lewro tonto leydi Mauritanie yoga ya pelle sukaɓe jiiɗino jippade hanke boli gam hollirde metti men ko fate banggue wargoji kame guykaji baɗeteɗi e nder leydi ndi kalfinaɗo nden kaya kisala haaɗi caggal nde yaltini yoga ya dadiɓe tonto leydi Mali taw ko perfemo tenego biyeteɗo makkana dumboya hollitama accitama ñalawma hanke oɗo sahane tawe koreji mum gam jokkude safara muɗum to leydi Côte d'Ivoire Simona Bagbo ko joom suudu lara Bagbo waɗi moɓodiral mum mitin taw kadi ko tonto Abidjan yesso joɗotoɓe o holliti hitande ujunnaje ɗiɗi nogas koɓe dañoɓe polgo to Niger ko jango waɗi toon e ka dogga molto ena jolam jaɓeri ko haali Abouba hoto goɗɗe joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare sappo ya jeenaya colte hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeenaya haade men arde kabruji men eɗen bismi dendagal bandiraɓe kala e fedde heblo sukaɓe afrique fedde heblo sukaɓe afrique ko dendagal ɓiɓɓe afrique naɓe kala ha tenti wiyoɓe mbimi e wimami ma en dokkirɗo hen tongode toon to leydi Congo kame leydi Mali kame leydi Gabon kala jiɗɗo jokkade ko fate banggue fedde heblo sukaɓe afrique so tawi jokkodiri ɗoɗo hen tongode e kala leydi ndi gonɗa mabɓe dokke tongode nde mbawata jokkodirde 00242 toon to leydi Congo mbatta ko 00242 05 557 43 59 kawta koye biyeteɗo Abdoulaye Bokoum ko nototoma so notima ma o haalane kala leydi ndi gonɗa e holmo mbawata jokkodirde so tawi gonɗa ko toon to leydi Mali jokkodirta koye biteɗo Mouhtar Sow mbatta ko 00223 76 36 15 à 59 mbawata jokkodirde makko kalɗo gonɗa mawo jokke e cate fedde heblo sukaɓe afrique walla mbaɗa 00241 07 26 48 à 40 nototama ko biteɗo Yahya Adama Aw mawo notama kalɗo gonɗa e leyɗele mo waw jokkodirde e ɓen jeeyaɓe fedde heblo sukaɓe afrique no mbiruɗen e gardidi kabruji mena toon to leydi Sénégal ma en kaale jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu biteɗo Ali Ngoye Ndiaye ñalawma hanki o joɗodima fedde wiitede CEDEAO kono ne kadi kame Sénat ene wondi e Union européenne taw kadi kono gasego leydi ene wondi e halfinaɓe ko fate banggue suudu église wi taw kadi ko catholique ena ko wona ɗum kono ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴi no fewi ko wona ɗum ko ɗo saaha mo gonɗen ko teska ken wona ujunnaje joyo neɗɗo taw kadi ko suɓaɓe e nder jokli ha toon to CEDEAO kono ne kadi ha to Union européenne ene wondi kadi e suudu église ngo catholique ko fate banggue yurnitade taw kadi ko sumgoji baɗoji e nder leydi Sénégal ñande nogas e nayduɗo hen lewro taw kadi ko suudu juulirde Issa Yankoɓe yaltini kene foronde ujunere neɗɗo ngam hirjino kame jertino e findino ko fate banggue dawrugol kono ne kadi ko fate banggue sumgoji e nder leydi Sénégal hen capanɗe nayo kamɓe kala e ujunnaji joyoɓe hen capanɗe nayyi ko yurnitade taw kadi ala guykaji baɗoji ko fate banggue sumgoji jogorɗi wadde e nder leydi Sénégal kamɓe kala soɓe ndendi koɓe ujunnaji joyo neɗɗo ha joni toon to Sénégal keddorɗena ma en kaale hoore ma en kaale gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal woni Abdoulaye Wade bannoɗo jillu mum toon to Guinée Conakry tuma nde o arti toon to Bowal aɗa diwoje ngala AIBD wo tawi toon jayndi yankoɓe hewɓe
jiɗino namdademo e holko saabi jillu makko toon to Conakry o tottiɓe fodore toon to Terrou-Bi noon ko hôtel taweteɗo e nder Dakar caggal nden waari ha toon to hôtel mo Terrou-Bi o jooɗi ha hunde juuti o holliti hay konngol gotol o yaltinta holko saabi o yehi toon to Conakry e wiide Walf Quotidien subaka hande o Abdoulaye Wade ma fuɗɗo campagne mum hayso tawi woni kama ko landaka heptinaka e nder leydi Sénégal ma wat jilu mum toon to Louga e ha toon to Saint-Louis e kono noon kadi Dagana Podor ha toon to Matam ngam rewindade pele muɗum ha joni toon to Sénégal keddorɗen mayen kaale Senelec caggal yogay jayde leydi Sénégal nde cakti wonande Senelec hollitino wonande ma kuppo courant mum e nder balɗe naya taw kadi koye Dakar kamɓe ɓe kollite wiide biteɗo Abdoulaye Dia ɓe kolliti ɗin konnguɗi godani oɗo saha Senelec ene wakkili wonande kilne mum goni kala sole limen yoɗano courant kuppata hay ñalawma goto ha tente ñalawma hanki ha faynma ɗo tan e balɗe nayya ha joni toon to Sénégal keddorɗen mayen kalele procureur taw kadi ko Qatar biteɗo Ali Ben Fattah Al Mari taw kadi ganduɗa waɗi jillu mum e nder leydi Sénégal tumande Abdoulaye Wade waɗi jillu mum a toon to Guinée Conakry yettima toon to Dakar taw kadi ganduɗa ko procureur teskaɗo ne arno toon to leydi Sénégal nogas e ɗiɗi ha fayma nogas e tati lewru juin on jamma taw kadi wonno ko hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeegom kam tigui nawno oɗo hen biteɗo Karim Wade toon to Qatar oɗo saaha mo gonɗen waɗi jiilu mum e nder leydi Sénégal kono andaka holko saabi jiilu mum so tawi wonko ɓocciti keɓɗen hen ma en kabru bandiraɓe ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Guédiawaye taw kadi koye leggal Bagdad ma en kala ɗo hen gorko biteɗo Ibrahima Sy caggal nde joom suudu makko are makko wimo kaari gujji téléphone am taw kadi ganduɗa ko sukaɓe teskaɓe ko fate banggue biftugol téléphone aji ko ɗon tigui Ibrahima Sy ummi yeehi to ɓeɗon sukaɓe nden wo yettima o tawi ɗon biteɗo Serigne Fallou Diona taw kadi ganduɗa ko goto e wuyɓeɓe nden tigo faye wona yo addu téléphone joom suudu makko on saliɓe kaɓi noon haare sattude ha ganduɗa o hefti téléphone o e juuɗe on o wattinditi ko yiwde on laaɓi kin laaɓi noon accani noon ha rutte joomum kanko Ibrahima Sy oɗo saaha omo tawe e juuɗe daddiɓe ɗum noon ɓe mbi yimɓe tan yooɓe tinno wona ko neɗɗo haalna kala guirñito waɗira fitina taw ganda joomum ne wawi ardinde haqqille taw dañani caɗele o to hen gujjo ruttima e joomum kanko o jaggama omo tawe juuɗe daddiɓe joom suudu heddudima e téléphone muɗum ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to mban noon ne tawe walo taw kadi woɗɗani Dagano kene fota wonde 54 e jeeyo taw kadi ko ardiɓe guure e nder falde mban giwi e hoorejo leydi Sénégal tawtoyi biteɗo Madické giwi e landa APR tawtoyi Médika e wiide taw kadi ganduɗa ko gardiɗo walla mbiyen kalfinaɗo konngol mabɓe e biteɗo Aliou Sadibou Sow ɓe kolliti wonande hoorejo leydi Sénégal tuma kayde ƴettile follamu fodiniɓe gueɗe kewɗe kono haɗo saaha mo gonen ala koɓe jii ɓayde kamen ala koɓe jii ala ko heddi so wona sumgoji yonti kamen maɓe cuɓo goɗɗo beele goɗɗo wawa waɗandeɓe ko oɗo hen waɗananiɓe e wiide jayndeli leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en keddo e pelɓodiral bannogal toon to Tambacounda caggal nde 12 wonande yaadiɓe taw kadi ko joguiɓe nden kay kisal biteɗo Issa Sall mo landa Pire jagga kamɓe kala ɓe darima ñalawma hanko e yeeso procureur caggal kay yogay mabɓe teskima walta mbiyana gonɗi wonande kamen tigui mbaɗi ɗiɗon fittinaji ha joni keddoɗen koye ɗiɗon fittinaji toon to Hayre Law ha toon to Ɓokki Diawe caggal nde yilli toon oɗo hen biteɗo Ousmane Sonko e nder ndeɗon falde toon to Ɓokki Diawe dañi tigui kaaje beddade toon to kadi wenta koye werla walla to mbiyen koye landa oɗo hen bite Ousmane Sonko toon to Hayre Law ko hono noon hollitama waɗi fittinaji jonɗi no feewi ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en kaale hoorejo leydi Sénégal Macky Sall gonɗo e luuma jarru mum oɗo saaha mo gonɗen holliti lawol lana jordi taw kadi ko toon to Thiés tuma nde o jaɓɓa toon jaɓɓugal paayo dingal no feewi o holliti lewru avril fandu ɗo tan e lebbi ɗiɗi mawo min kala ko fate banggue golle taw kadi ko lawol lana jordi taw kadi ganduɗa ko iwowol ɗon ɗo Thiés fate ha toon to Bamako ko wona ɗum ko noon kanko hoorejo leydi Sénégal ñalawma
hanki o waɗi moɓodiral makko ton to Rufisque walla mbiyen ton to Tengueja ha ton to Kayyar kala oɗo sa wonati tigui Dakar ko ton tigui o jogori jokkidde lumaji makko jarubi siftinde noon lumaji jarubi heddi tan koɗo e balɗe seeɗa aljuma paɗoɗo ko nden tigui gassata ɓe pofto aset ñande alende ɓe jaaha suɓoyade e hol jogorɗo arditade leydi Sénégal sen wi tonto leydi Sénégal paɗen ko tonto leydi Mauritanie adararen fof ko jayde witenon ɓe kolliti wonande kalfinaɗo nden kay kisal wonande leydi Mauritanie sukaɓe yonɓe no fewi hattante pelle certuɗe e kollitina ñalawma hanko yidde mumen ko wadde seppoji gam oɗo saaha mo gone hollirde metti mumen noksot ha fenma e nder leydi ndi kala ne ngakki nden kay kisala ko wona ɗum ko noon on tambiɗo nden kay kisala subaka hanko yaltini dadiɓe yonɓe no fewi yogay booli yogay nokkuji potirɗi kala gam hadde e wonande ɗiɗon seppoji ponnoɗi wadde ha joni toon to Mauritanie keddotoɗen ma en kaali jayde witende saharaɓe kolliti wonande leskoɓe ko fate banggue mayde taw kadi koɗo hen gorko biteɗo wuldu oɗo hen gorko biteɗo e wuldu beru taw kadi ganduɗa ko baraɗo toon e nder nokku biteɗo Darou Nayma taw kadi wedda koye jinde taw kadi ganduɗa ɓeɗon dadiɓe jogorɓe wadde leskoji ɓe seeɓa ha kono ne kadi elmina kala gandama oɗo saaha ma mbaɗe mayde makko leskoji ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen yogay jaygueji yogay jaydeli kolliti wonande e yogay ɓiɓɓe Mauritanie naɓe yidde men oɗo saaha mo gonɗen ko jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisal ɓesguji Mauritanie naɓe kala yo accita golle mum ko ɓuuri yawde yaccade caggal noon wonande guila kay wottoɗɗa ha yetti oɗo saaha mo gonɗen ɓiɓɓe Mauritanie naɓe gonani e nden ka hay seeɗa kuntala ɓe kolliri toon to Tintana e ha fayma to Nouakchott kame Nouadhibou e nder leydi ndi kala ha tenti toon to Tintana ko wona ɗum ko e nder ñalawma walla tan so jammari kala suka debbo jaltuɗo so nak heewi ko tetede hay ñalawma e hoore mum sa yitini téléphone ma heewi ko tetede haala kam so tawi jamma ari toon to Nouakchott e hoore mum so tawi tan nangue muti sa mutani tan sa renaki a munnete e alay saguela ɗum noon e ɓe kolliti wonande caggal wargoɗo hen suggorko taw kadi ganduɗa ko biyetenoɗo Mohamed Woldo Beru taw kadi ganduɗa ko commerce baraɗo toon to Murid Nouakchott caggal ɓandu mum wedda e jinde e sara kasomo Darou Nayma caggal balɗe ɗiɗi ko nden tigui jeeyannoɗo leydi ko fate banggue teere mum yi toon ɓandu makko nden tigui o wawi noddede yimɓe garani ɗon ɓandu makko ɓe kolliti nden kay kisal ala hay seeɗa kuntal ko fate banggue leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddorɗen ma en kaali jayde wiyete ala habar ɓe kolliti wonande gollotoɓe e catal bitengal sinim taw kadi ko tamigal kala ko fate banggue jamde e nder leydi Mauritanie kolliri mette mumen no fewi ñande alit ɓennuɗo hen caggal nde mbaɗi meeting mabɓe no fewi ɓe kolliti wonande délégué ji heɗɓe hakkude mabɓe e laamu heɗɓe hakkude mabɓe e ɓen golle ɓen taw kadi ko ardiɓe ngal ɗon catala mbaɗani golle mumen hay seeɗa ɓe kolliti lebbi jawtuɗi kala ɓe keɓani ko ponno hebde ko ɗum noon so tawi ɓe ndena kokoɓe jogorɓe natande ko wiyete hofgo juuɗe ha joni toon to Mauritanie keddotoɗen ma en kaale jayde taw kadi gandama en kaale yewtere oɗo hen tama en kaale yewtere wonande harbiyanke mo gendi leydi Mauritanie taw kadi ko biteɗo Biram Da Wul Abeydi yewtere makko wiyeteno l'opinion taw kadi nde o yewtidi e biyetema taw kadi yewtere nde o yewtidi e biteɗo Pascal de yewtere nde o yewtidi e biteɗo Pascal Arlotte Pascal Arlotte ko on tigui o yewtidi nde ɗon yewtere ko fate banggue ngaaluji ñamaɗi e nder leydi Mauritanie ha tenti wonande kala ñamɗo ngaalu taw kadi ko joom jawdi no fewi ɓiɗɗo Mauritanie biteɗo Mohamed Ould Bou Ammatou koko yahata kaso e wiide laamu leydi Mauritanie kanko birano o ɓuɓtinani o holliti wonande so tawi kay kala ñamɗo jawdi wonande oɗon gorko biteɗo Ould Bou Ammatou kala koko yahata kaso ɗum noon Abdoul Aziz hoorejo leydi ndi kam tigui foti ɓenine toon to kaso caggal kala ñamɗo jawdi joom oɗo hen ngaalu ko wallata ko hoorejo leydi Mauritanie tuma kay wonande hitande ujune ɗiɗi e jeetati ko ngaalu oɗon gorko tigui o waɗiri campagne gam arde gardidi leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddorɗen ma en kaali adararen fof ko jaydi wiyetenoon ɓe kolliti les syndicat médecin et spécialiste en kañumen ne kolliti wonande jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue cellal ɓalli nder leydi Mauritanie yo sif kaldigal ngal ɓe kalduno ko fate banggue batu jonde nde ɓe mbanno taw kadi ko ɓeydugol jobdi e moƴƴitinde golle e gonka e kotki wonande ɓeena taw kadi ko safroɓe e nder leydi Mauritanie guilden hawɗe saaha mo gonen nden sifande waɗaka ɗum noon so tawi nden sifande horma
maka kamene ko be natunobe ko wiite hofgo juude e nder leydi Mauritanie joni ton to Mauritanie keddodena mayen kali jayde wiite al akhbar be kolliti wonande armée leydi Mauritanie jabi e tottidde wonande magistrat taw kadi ko do hen bitedo capitaine Katri Abdoulaye Samba Catherine Abdallah Samba taw kadi ganda ko koninke ƴattinoɗo wonande magistrat bitedo Yakuba Wuldu Kebusa taw kadi ganda tonto Nouadhibou e yeso ɓesgu modema oɗo sanana wonande oɗon capitaine laamu ngo yemiri yo tottite ɓe ñawoɓe mbawa ñawdemo wonande ko waɗi e nder golle cofde wonande ɓeɗo hen wiiteɓe magistrat en ɓe leydi Mauritanie joni ton to Mauritanie keddorɗen mayen kala jayde wiitede amiɓe kolliti hoorejo leydi taw kadi komo Guinée Bissau itti nelaɗo mum neli ton to leydi Mauritanie on nelaɗo noon subaka hanki walla mbiyen ñalawma hanki o joɗidima hoorejo leydi Mauritanie taw kadi ganduɗa ko on nelaɗo biyeteɗo Florinto biyeteɗo Florinto Mendy Pereira yettini ɓattake faade hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz taw kadi iwde hoorejo leydi Guinée Bissau oɗo saaha noon yidde mabɓe ko laamu leydi Mauritanie yo wallit peeje e laamu leydi Guinée Bissau caggal Guinée Bissau ɗo saaha ne jogui caɗele dawrugol no fewi ha tendi ko fate banggue juɓɓingol taw kadi ko sumgoji sarɗiyankoɓe jogorɗi wadde e nder leydi Guinée Bissau sen giwi ton to Guinée sen giwi ton to leydi Mauritanie paɗen ko ton to leydi Mali ma en kala oɗo hen imam taw kadi ganduɗa ko biteɗo Mohamed Lamine Haydara kam tigui woni almami wuuro yo almami juma e nokku biteɗo Darvale nokku biteɗo Darvala kam tigui heeɓi ñande aljuma ɓennuɗo hen no waɗino khutba mum joofi peɗeli wonande ɓeɗo hen halfinaɓe diine e nder leydi Mali tumene mbaɗi meeting mumen wonande kolliti oɗo hen hoorejo jagorɗo leydi Mali biteɗo Soumaïla Boubé Maïga yo accit laamu ha laaɓa ha wiye ceera o joofima peɗeli kami konguɗi cattuɗi faade halfinaɓe diine ɓe ɗin kongu noon belani yogay halfinaɓe diine kono kadi ko wona ɗum ko heeɓi ko wiyete menace de mort wonande kalɗo jagga ko bareteɗo nden tigui laamu ngo itti dadiɓe yonɓe no fewi neldimo yo jogo nden kay kisal juma ka ha to galle makko kala kono ha ɗo saaha mo gondena kanko almami waɗanoto ko yitere wotere siftinɗona oɗo dumunnaji kala fitinaji mawɗe e nder leydi Mali caggal yimɓe hewɓe kolliti oɗo saaha yidde mabɓe koɗo hen biteɗe Soumaïla Boubé Maïga taw ko hoorejo jagoɗo leydi Mali yo iw e gardidi hoorejo jagoto hen ɓe kolliti ko gorko joom fitinaji no fewi sen giwi e oɗon fannu ha joni koye nder leydi Mali keddotoɗen ma en jahton to mofti e nder nokku biteɗo jalluɓe noon caggal wonande koninkoɓe hinde fama jilli toon dañi tigui jaggude toon kene foronde jihadiyankoɓe sappo ko wona ɗum ko noon yimɓe yonɓe jagganoɓe otage e nder falde jalluɓe kala dañi accitede duttima e koreji mumen e wiide jayde Mali artiɓe kolliti wonande préfet mo teni ko dahanoɗo guila 6 lewru mai hitande ujunnaji 2 woni hitande mayde nde taw kadi ko biteɗo Makana Doumbouya accitama oɗo san koreji mum kolliti omo tawe e juuɗe safroɓe beele kadi o wawa heptude cellal ɓandu makko caggal kene foto wonde lebbi e bandum omo tawe e juuɗe wonande ɓen dahanoɓe mo joni toon to Mali keddoɗen koye oɗon fannu les magistrats en woni ñawoɓe leydi Mali nodditi ñawoɓe taweteɓe nder leydi Mali kala ha tente guure tokose kamɓe kala nde ɓe gartata e guure mawɗe caggal wonande syndicat ji mabɓe kolliti mbaɗino e rango fade laamu leydi ndi nde sembolinta wonande nden kay kisal ñawoɓe leydi ndi kono hawɗo saamu gondena laamu ngu waɗani ɗen gueɗe caggal nde bifta wonande gardiɗo gendarme nokku biteɗo Guri biteɗo Mamadou Diawara ene wondi kadi e ñawowo mo ñono taw kadi ko biteɗo Soungalou Kone wonande jayde leydi Mali kolliti Soungalou Kone yalti aduna ñalawma hanki o woni hen kadi jayde leydi kolliti vidéo kesso jaltuɗo mo minitaji seeɗa dabɓi holliti wonande kanko Soungalo o yaltani aduna kono ko wawi wonde kala hewɓe jayndeli kolliti wonande o yalti aduna tuma ɗon ɗo dahana omo nawa wonande dahaɓe yonɓe no fewi hawɗo saaha mo gonɗen cuwata o yitede e nder leydi Mali ɗum noon ñawoɓe ko ɓen tigui jihadiyankoɓe cuhli e kala saaha biftade ɗum noon ñawoɓe wonande kollitama yo ɓattito yogay nokkuji mawɗi giwa e nokkuji tokkosi e nder leydi ndi kala
joni ton to leydi Mali keddorɗena ma en jaha ton to yam folila wonande kay kene foto wonde sappo e ɗiɗi commune e nder yam folila wonande fedde witende RJDCY taw kadi ganduɗa ko fedde rendinde sukaɓe jangguɓe ha keeɓi ko wiyete seeɗam fagal mumena ɓen sukaɓe noon koliti mamba jilluji mumena yoga e sappo e ɗiɗi e nder commune mo e nder falde yam folila gam findinde kami jertinde sukaɓe ko fate banggue huuɗo bonko ko hinde drogue holno waɗata neɗɗo beele kadi sukaɓe kala mbawa fewde moni kala wona responsable iwa e nder simmeji bonɗi ɗi joni toon to Mali keddorɗena ma en kaale koninke mo leydi Mali fiɗama kure cattuɗe no fewi taweteɗo ɗo saaha mo gonen e cuuɗi safara taw kadi tambi safara makko ko koninkoɓe ɓe leydi France taw kadi ko docteur ɓe hinde koninkoɓe caggal onde pellodiral waɗi hakkude koninkoɓe Fama ene wondi kadi e koninkoɓe Jaam ɓe hinde lafaji mbulaji ɓe leydi Allemagne wonnoɓe e jillu mumen ken forande 50 kilométre nder falde gawo caggal niɓɓere wonno nde ɓe nani dille ɓe cikkanno ko jihadiyankoɓe pellodiri e koninkoɓe leydi Mali ha wuli jew hade andede kam taw koninke leydi Mali goto koyɗi mum nder guittima ha laaɓi sen giwi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to leydi Guinée Conakry atan jangu e oto taw kadi ko selludelen jalo ñeɗe aset ɓennuɗo henno taw kadi fano ko Hamdallah taw kadi fano ko Hamdallah joɗorde landa makko ko toon tigo yinno wadde moɓodiral e wonande yaadiɓe landa makko caggal no werla makko yana heela taw kadi ganda heeli werla o ko dadiɓe leydi ndi kono noon jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisal biteɗo Mamadou Camara holliti wona dadiɓe tigui keeli werla makko dadiɓe jinno ittude ko sukaɓe saseɓe rewnoɓe werla makko taw kadi ne nottoyo wonande moɓodiral makko ko ɓen tigui ɓe jinno hadde seppude e legal Hamdallah kono kay wona werla makko tigui toɓɓono kono kanko ɗo en selludaran Diallo holliti kala saaha laamu ngu ne yiiɗa ittude wonki makko e nder leydi Guinée sen wi toon to Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena joom suudulora Bagbo caggal nde waɗi moɓodiral mum taw koye landa mum wiyete FPI e nder leydi ndi ha tenti toon to lamorgo leydi to woni Abidjan kanko Simon Bagbo holliti oɗo saaha aɓe mbeyɗi juuɗe yoga e dawriyankoɓe ne garata tawtude landa mabɓe ka kamɓe kala ɓe gadda beldal e kisala tenen mo yenana hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas mabɓe gaño wonande kay ɓe kefta leydi ndi ɓe mbawa lamtade leydi ndi siftino Laurent Gbagbo accitaɗo e dow sarɗi taweteɗo toon to Belgique joni toon to Côte d'Ivoire keddorɗen ma en kaale ɗeɗo henna balɗe kala janguji taw kadi ko sukaɓe bandiji witeɓe microbe toon to Ségila e nder falde nokku biteɗo Wouroudougu e nder Ségila e hoore mum ko bandi goto nangue hoore kelew fittano mum yoɓa toon caggal nde yiiɗi yande e commerce goto ko wona ɗum ko toon to Yamoussoukro Pékan 6 toon kadi ko bandi goto wala toon ñalawma hanki o kikiɗe hanki kadi ko bandiji naati toon to Abidjan mbari toon neɗɗo goto e sukaɓe yonɓe noon kolliti metti mumen no fewi ko fate banggue oɗo saaha ngakkugol nden kay kisal e nder leydi Côte d'Ivoire sen wi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Nigéria sukaɓe rewɓe tokosɓe ɗiɗo ɓe kellifa ko ɓen tigui kaɓɓana sentiraji taw kadi ganduɗa ko bomboje goni hen naati e kan bossomo doga molto en taweteɗo e nder falde Difa ko toon tigui ɓe pettini ɓe mbari kene foto wonde yimɓe nayo e nder oɗon kan oɗo san hollitama e ɗeɗon gueɗe mbayrino wadde hutorade sukaɓe rewɓe tokosɓe kono ya taw ɗiɗon miijoji ɓen wat boniɓe jogorani artirde e oɗo saaha mo gonɗen toon to Nigéria en kaale pellodiral gulgal jaw hakkude koninkoɓe leydi Nigéria kame Boko Haram e nokku e nder état mo yobbi e nokku biteɗo e bonni yata waɗi yimɓe jeenayo wasɓe en pittali mumen hen nayo ko koninkoɓe jeeye heddiɓe ɓe ko jeeyatigi koye ɓeɗo hen witeɓe Boko Haram jeetato e mabɓe nanggama to kadi guiɓe ko koninkoɓe leydi Nigéria ko wona ɗum ko noon biteɗo ko wona ɗum ko taw kadi ganduɗa ko gorko biteɗo Nasri gorko biteɗo Nasri el Rifia holliti wonande toon to Kaduna ha fayma to Zamfara kame kasino ɗiɗo nokkuji kala pelɓodiral manggal waɗi toon taw kadi ko hakkude leƴƴi kene fronde 56 neɗo wasen pital hakkude leƴƴi fulɓe kame remoɓe taw kadi ko taweteɓe toon to falde Zamfara ganda waɗi kene fronde 56 neɗɗo mbasen pital men hen no gasi ɗiɗo ko sukaɓe hen sappo e ɗiɗo ko rewɓe
heddi koko worɓe mawɓe ɓe kollitino oɗo sa jaam fuɗɗima artude toon to leydi Nigéria keddoɗen ha joni Mouhamed Bouhari sakti konngol mum ñalawma hanki o caggal nde catal tammingal ko fate banggue sumgoji leydi holliti e kamɓe landaji ɗi mbawi jokkude ko fate banggue luuma jarriba ha ñande alhamisa paɗoɗo henno caggal ko aset paɗo ɓe mbaɗata sumgoji caggal nde sumgoji ndeltina yogay sukaɓe leydi kolliti aset paɗo koko duppata yogay bureau ji Mouhamed Bouhari holliti wonande dadiɓe leydi kala yo nden kay kisal tene kala jaggaɗo e duppi bureau yo lawol rewne e dow muɗuma sen wi toon to Nigéria koto Gabon paɗena toon to Gabon les procureur yamiri uddugol ko fatte banggue boîte de nuit kame Sénégal baruji kewɗi legal bitegal Louis ko legal so tawi jamma ari ko bawɗi kame bubaji kame musique aji kala ko fatte banggue Sénégal baruji ha fayma ko wiyete boîte de nuit caggal on uddugol ɗiɗon boîte de nuit yogay majji ngala kayit yamirore ngam kayit yamirore ngam uddidgol wonande ɗiɗon boutaji niwi toon to Lambarni hôpital ɓurɗo ngaɗude mawnuɗo mo mbiyata hôpital blanc ko on tigui uddi subaka hande caggal nde ɓe koliti lebbi jonɗi no fewi ɓe keɓani jaɓɗele mabɓe toon to Égypte dadiɓe tatto mbasi pital men ñalawma hanki o toon to Caire lamorgo leydi Égypte caggal wonde dadiɓe ndewi pele koyɗe suka gorko goto tumaɗo kam tigui joƴƴini bombo ñandal juma jewtuɗo hen e nder juma goto e nder lamorgo leydi ndi ha ganda pittali tati mbasi hen pital no wiide jagoɗo kalfinaɗo nden kay kisala leydi ndi to erde Congo ngoma ko pellodiral waɗi toon ganduɗa yimɓe jeetato mbasi toon pittali mumen eno ko biteɗo kattoye taw kadi tuma hen ko yadiɓe oɗo hen biteɗo Fayulu taw kadi ko ɓen tigui tuma ene mbaɗi ɗeɗon gueɗe cofɗe e nder leydi ndi siftinde noon guila tan ɓe dañi lamɗo keso ha yetteɗo saaha mo gonɗen hoorejo jagode soit taw toɗɗede e nder leydi Congo oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kaɓruji menan jolam jaɓeri sawto wala Ghali Abouba ma en jaha to Venezuela kame Turki ha toon to Inde Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar ko noon tigui kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Venezuela puɗɗotoɗen Donald Trump ko hoorejo dowlaci tentuɗi Amérique o waɗi ñalawma hanki o e rango makko faade e dendagal dadiɓe leydi Venezuela ha tengti e joom martabeji towɗi woni le haut gradé o erima maɓe noon nde ɓe tawtoyta oɗo bideɓe goppata laamu Maduro ha laaɓa ɓe tawtoya oɗo biyeteɗo Juan Guaidó noon e oɗo saaha ko kañum tigui woni ko wiyete président par intérim mo yoga e leyɗele puɗɗi heɓtinde laamu mum e oɗo saaha président par intérim noon woni kañum woni hoorejo leydi ɗo kay hande leydi ndi yeehi suɓugoji foof suɓo wiyade hoorejo leydi ndi Jean Guaido noon o erinoma militaire uji ɗi ko adi kay oɗo ñalgoɗo erango taw kanko e hoore makko erinoma ɗi dendagal militaire uji ha tengti e joom martabuji towɗi ne garata tawtamo so tawi ɓe tawtoyinomo o holliri tigui caggal kay laamu Maduro hay goto e mabɓe waɗetama kamɓe foof ma waɗɓe amnesty woni hay goto e mabɓe ñawoytake ha e oɗo saaha mo kaleten noon kamɓe dadiɓe foof ha tengti e joom martabuji towɗi ɗi woni e haut gradé kamɓe foof koɓe jettiniɓe caggal oɗo biteɗo Maduro Donald Trump haaɗani ɗon o holliri kadi wonde omo andi dendagal kaalisaji taw haalisaji dollar kewɗi mo régime o Maduro dendagal ɗi dirtiniɗi wujji omo andi ɗin kaalisaji ɗi to mofta o waɗi erawo noon faade ɓende tawtata oɗo nde goppata Maduro ha laaɓa ko adi kay ko nimsa ene jolan ɗumen o andiniɓe kadi wonde so tawi kay ha e oɗo saaha ɓe goppani oɗon biyeteɗo Maduro ɓe tawtoyi oɗo hoorejo keso puɗɗiɗo heɓtinede yooɓe gandu nimsa koko waɗantaɓe kadi maɓe jiiɗo e dogde tawa kadi damal wodanani ɓe ɗum noon ene tengtina tan wonde miijo Donald Trump jogui gam yidde noddude toon koninkoɓe mum e nder Venezuela yidde derguitoyde laamu oɗo biyeteɗo Maduro ene tengtina tigui gon miijo ene ɓendi e makko no fewi ha oɗo saaha mo kalaten kadi tonuji kewɗi tawa kadi ko guila marchandise uji ha e médicament ji ɗi dowlaji dentuɗi Amérique wallitno leydi Turquie wallitno ndiɗo leydi wiyetedi Venezuela ɗin marchandise uji foof e oɗo saaha nana tigui
leydi mboloka tawa kadi ko keerol hakkunde leydi Venezuela e ndiɗo leydi wiyetendi Colombie laamu leydi Venezuela e gardugol Maduro noon ko hetkoninkoɓe Maduro koko cali tigui ɗina marchandise uji walla ngal ballal naata e nder leydi he kanko Maduro noon o holliri ɗo e balɗe ɗiɗi walla ɗo e janggo ma ballal manggal kawa kadi kene qime ha temmedde tati toon ballal médicament ji e gueɗe ñameteɗe ma naate e leydi he tawa tigui ummortomo koto leydi Russie o holliri noon omo jabbi noon wetti juuɗe jaɓɓade ballal ummol ngal e leydi Russie walla leydi Chine walla ko wayno leydi Turquie kono so tawi ko ballal ummingal to dowlaji tentude Amérique o yafurima saabu Allah koto leydi Turquie paɗen Recep Tayyip Erdogan ko hoorejo leydi Turquie o holliri o yaltini doggol e ñalawma hande o doggol temet tati neɗɗo waɗaɓe tigi ko wiyete mandat d'arrêt woni kala to mbawi nanguede jiyeede yo nangue tongue ha ɓiice gartire e leydi hen tawa kadi ɓen ko tumanoɓe juuɗe mumen moddunode e coup d'état jinnoɓe derguide laamu makko en 2016 tawa kadi e gardugol oɗo biteɗo Fethullah Gulen koto leydi Inde cakkitoten laamu leydi Inde ɓe kolliri tigui ñalawma hande o wonde ɓe jooɓima pittali dendagal mawɓe fedde wat boniyankoɓe wannoɓe janggu mumen e koninkoɓe mabɓe to wiyete Kashmir ha capanɗe 4 koninke wasno hen fitta ɗum janggu ngu wanno ko ñande alkamisa ɓennuɗo yo jamal hiranen musidɓe tedduɓe